ñalaande 21 ko Yeesu woni tigi rigi. ko yimɓe ɓe kaale am won miijotoɓe mbiya ka an woni Yaya, won miijotoɓe mbiya ka an woni Elias, wonni wiyoɓe ko gooto e annabaɓe nenɓe arte e gurdam. onon noon e miijo mon min komi holi on? Ka almasihu Allah. to kalane hay gooto ɓi neɗɗo o ina foti yarde mette kewɗe duuñe o jogor warede kono balɗe 3 caggal mayde makko o wurtat. caggal ɗum Yeesu yaadi e Yohanna, Yaquba e Pierre o ngabboyi dow hayre ngam ñaagade toon. nde o ñaagoto nde yeeso makko wayli, comci makko fof gonti daneji tal ha mbatti ñilkude. nden tan ɗiɗo e annabaɓe ɓoyɓe ɓe hono Musa e Elias gardi e darja kaldi e makko. Musa wiimo, ma a timminoyi sago Allah. Elias wiimo, ma ayata ko Yerusalem. nde Musa e Elias ceerata e Yeesu, Pierre wi, Ceerno, konni ko wonde en ɗo weli. Darnen tilisaji 3. An goto, nde ɓe kaalata nde rulde feeñi, Musa goto, beeli mum huuri e mabɓe, Elias goto. kulol jaggi almuɓe ɓe tan sawoto ummoriɓe e rulde he ina wiya, oɗo ko ɓiyam mo cuɓimi, keɗoɗemo. hol geɗe 5 ɗe woɗɓe cetti kollirooje holi ko Yeesu woni. Yeesu nana namnomi ina wiya, hol min, holko njabatomi. koye holi mbaadi kolliranmi yimɓe woɗɓe ko Yeesu woni tigi rigi.